Ko adii fuɗɗaade darso on, ɗo mi annditina yimɓe ɓen yo ɓe wattan fondo moƴƴi e nder terrain janngingol ngol, e terrain daawa on, yimɓe buy uppiti nder ton. Hannde goɗɗo noddimmi, o inni no woodi wonɗo e jannginde nokku goo, mo jogii non jannginteeɓe buy. O wi'i, kala ko wonaa Qur'aana, wonaa ko meere, ko fenaande. Wonaa yimɓe njanngu goɗɗum goo so wonaa Alqur'aana on tun. Hadiise en, fiqhu en, ko ɗum Nelaaɗo maako non, "Sataftariqu haazihil umma ila 73 firqa." Ko ɗum addi yeddondiral ngal. Qur'aana on, awa ɗum ɗon ko goonga. Kono ko wonaa Qur'aana wonɓe arɗo jannga, ko wi'a ko fiqhu, maa ko hadiis, penaale tun. Ɗum fof naa yo jokke en Alqur'aana on. Si tawii no hara ko joginooɓe ganndal seeɗa wonnoo takko makko ko wowlata ɗum, ɓe fotno lanndaade mo ko honto tippi haa o juuli fana darɗe nayi, o juuli alansala darɗe nayi, o suuɗi jannde nden ɗon, futuro kan o waɗi darɗe tati, o feññini jannde nden ka darɗe ɗiɗi arane. Geeƴe ɗen o waɗi darɗe nayi, o feññini jannde nden kadi ka darɗe ɗiɗi arane. Subaka o waɗi ɗiɗi. Jooni ko honno o salligorta, yarli ko tere jantaaɗe ɗen ka Alqur'aana tun, lootugol yeeso ngon e juuɗe, e lootugol juuɗe ɗen e maskugol hoore nden, lootugol koyɗe, yarli ko non tun o salligorta. Ko ɗum non tun woni salligi on. E ko hombo wi'i mo yo hooru, ko honto o tippi haa o hoori suumayee balɗe 30 maa balɗe 29? Ko hombo holli mo ko ndu ɗo lewru woni suumayee? Honto o tippi haa o anndi wonde ndu ɗo lewru ko ndu ɗo woni suumayee? Ndu ɗo ko juldaanu, ndu ɗo ko sabor donki, ndu ɗo ko donki. E goɗɗi goo, e goɗɗi goo, ko honto ɗum anndaa? Ɗum no fof wonaa ka Alqur'aana anndaa. Si tawii defte fiqhi no woodi wallifaaɗe heɓde duuɓi 1000 e duuɓi 200. Defte fiqhu wallifaaɗe duuɓi 1000 e duuɓi 200. O jamaa wuuruɗo hakkunde ɗo fof no janngude ɗen ɗon, no gollitirde ɗe. Ɓe yiitaali ɗe ella. Goɗɗo ara ɗo ñaama bara bara haa reedu mum heewa. Fewndo ɗo, o inna ma defte fiqhi fof ko yo hayte. Ko ɗum neɗɗo so o anndaa huunde, o anndataa valeur mayre on. O wi'a hadisaaji fof ko yo hayte. Ɓe julɓe hay ko Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad, Musnad Imam Abi Hanifa, Muwatta Malik, e goɗɗe goo, ɓe hayte. Ɓee ɗo haykaama Alqur'aana on tun, honno faamirten diina men kan? Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man raghiba an sunnati falaysa minni." Aɗo maaki ko, "Utiitul Qur'aana wa misluhu ma'ahu." Mi okkaama Alqur'aana, ko fotata kadi e Alqur'aana no wondi e Alqur'aana, ɗum ko sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. No anndaa sahaabaaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe hattaano gollitirgol Alqur'aana on tun. Sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum ɓe gollitirayno, sabu na ko sunna Nelaaɗo on firi Alqur'aan, fense fense ni ko Alqur'aana mumi kon. Woodi ko sunna on addi tawa alaa ka Alqur'aana few, sahaabaaɓe jaɓi gollitiri. Haray ko wattangol fondo moƴƴi, e ɓe ƴettata ganndal ɓen e juuɗe muɗum, ko Imam Malik wowli kon, ɗum ko goonga. O inni, "Inna haadha al-ilma diinun, fanzuru mimman ta'khudunahu minhu." O wi ngal ganndal, ko ngal woni diina kan. Suɓee, ndaaro moƴƴi ko hombo ƴettoton ganndal ngal e juuɗe muɗum. Sabu na mo ƴettuɗaa ganndal e juuɗe mum woo, si a reenaaki, no o wa'i non ko non wa'ata. Ko o fiɓi kon ko ɗum fiɓata. Jikkuuji makko ɗin ko ɗin ƴettata. Ko heewi kon a yiɗay ko o yiɗi kon, añaa ko o añi kon. Ɗum noon si tawii ko sifa wano ɓen, wi'ooɓe yo en accitu sunna Nelaaɗo on fes. Kala ko Nelaaɗo maakunoo ko en ɗum ɗon ko yo walline to. Heddo Alqur'aana on tun. No woodi Fedde yalti no neeɓi, wiyeteeɓe Alqur'aniyun. Woɓɓe goo kadi noddino ɗum, ɗum ko telen ka qarnu rabe. E ɗi duuɓi wuluure. Ɓe inni o kamɓe ko Alqur'aana o, ƴetten Alqur'aana tun. Julɓe ɓen fow hayci ɓe. Ɓe ñaawa wonde ɓee ɗoo wonaa ɓe julɓe. Goɗɗo anndaa ko honɗum ɓe faalaa. Ɓe yawoyaa ɓe haa ɓe muli, ɓe lanni fes, tawi hinaa ko gasata. Sa faalaa wakkilaade, wakkilo e nder huunde nde annduɗaa nde ɗoo no gasa, résultat moƴƴo yalta e muɗum. Idan, aray ko yo wattan yiila, ɓorde e sonnaaɓe ɓen heɓe fay ɓen ɗan kamɓe ɓe waawataa senndude piiji ɗi law. Sa naɓay paykun maa kun maaski kun yaade janngoya e markaz maa janngoya e duɗal maa ɓeyngu maa, eto anndaa ko hombo woni on wonɗo e jannginde ɗum. On ɗon ko shi'aajo suuɗitiiɗo. Ko waɗi? Anndike jaka, ko o wi'i kanko wo koyɗe ɗen ko lootetee ko si tawii ɗe tuuni. Si ɗe tuunaa ko yo ɗe maske. Anndi o feññini ɗon shi'ayaagal makko ngal. Ko ɗum woni, yani, shi'a ɓen yatalabbasuna al-aana. Jooni ɓay ɓe inna jooni, nawde maɓɓe gomɗini Qur'aanaare wonde ɗo nen goyi. Ɓe wi ko yo almaami maɓɓen ko inni wo jaɓe haa heɓon no waɗo, haa sellunde nden ara, jaɓe nde ɗo ko tuggagol bondu haa moƴƴuru heɓo. Kono ɓay hiɓe anndi julɓe fof no fottani wonde yimɓe sunna ɓen fof e julɓe fof no fottani nde Qur'aanaare nde ɗo kan teddunde no jaɓa, ko ɗon ɓe woni e moltorde, ɓe faamina ko janngingol, enen men janngina e ɓen ko Qur'aana men woni e jannginde ɓe. Hara wonaa ɗum ɓe gomɗini, wonaa ɗum ɓe faalaa, wonaa ɗum ɓe eɓɓani, ɓe huulani few. Wattanen fondo muraadu moƴƴuru. Idan hannde, dambugal men ngal ɗo, ko dambugal jeyangal e dambuɗe mettuɗe anndude ñaawoore muɗum tigi tigi. Shi'a ɓen, yo Allah kittin e maɓɓe ko ɓe foddi kon e kuddi. Hiɓe saɓota Ahlu Sunna wal Jamaa, karamoko maɓɓe ɓen, ɓe inna ko ulama'ul haydi wan nifas. Ɓe anndaa kamɓe piiji fewndiiɗi e aduna on. Ɓe anndaa fiqhul mu'asir, fiqhu ko fewndii kon. Ulama'ul haydi wan nifas, karamokooɓe ko ɓe anndi o ko fii ƴiiƴe rewɓe. Naam, fii ƴiiƴan sonnaaɓe ɓen, ɗum ko ka nder lislaamu jeyaa. Nelaaɗo no maaki hadisaaji buy fii muuɗum, sonna no lanndoo Nelaaɗo. Inna min ƴiiƴan no yalta e am fayde alaa e taƴude, ko honno mi gerta e mi juulu ɓay mi accu ɗon. Nelaaɗo jaaboo ɓe. Idan, si ɓe wi'i ɗum haray ko Nelaaɗo ɓe fuɗɗori taw. Wa min ulama'il haydi wan nifas. Ƴiiƴan yaltoojan e sonnaajo on no waɗi nooneeji, nooneeji, no sertiri kadi, wano sonnaaɓe ɓen sertiri non, sonnaaɓe ɓen no sertira ka tawi tawi, ka leñol. Woɓɓe leñol muuɗum, ƴiiƴan haray no ɗuuɗi e muuɗum haa haray dumunne juutuɗo. Woɓɓe kadi, ka leñol muuɗum, ƴiiƴan ɗuuɗataa e muuɗum. No sertira kadi nokkuuji ka ɓe woni ɗon. Wonɓe ka nokkuuji ɓuuɓuɗi haa, e wonɓe ka nokkuuji wulɗi haa, ƴiiƴan ko arta e maɓɓe kon haray no serti. E no sertira kadi ka cellal e anngal cellal. No woodi woɓɓe ɓe sella, ɓe wondi e nawnaaji e ɓuuriiji e piiji e ɗaɗi e ɗuma, maa ɓe ƴiiƴan yalta e muuɗum haa. Woɓɓe goo no selli, tawa ƴiiƴan ɗan ko seeɗa yaltata e maɓɓe. No woodi ƴiiƴan yaltoojan, ko ƴiiƴan naturel, ɗan Alla waɗi e sonnaajo, ɗan yaltay fayda lewru de, ɗan woni ƴiiƴan fiilayru. Na barme yaltinta ɗan, na muuseendi, na huunde. Alla waɗi ɗan e sonnaaɓe ɓen, ɗan yaltay. Goɗɗan goo ko yaltinta ɗan ko sabu o jibini. Goɗɗan no yalta e makko sabu nawnaare heɓunde mo ɗaɗol fetta nder ton. Ƴiiƴan sirkiɗayno ɗan ka ɓanndu ɗan, tawa ɗon no tufi tun, goɗɗan yaltira ɗon. Ɗee ɗoo ƴiiƴe tati non yalta e sonnaajo, ka ɗan iwata ɗon nder no serti. Kono ɓay ka ɗan yalti, dambugal ka ɗan yaltita ɗon ko gootal, ko ɗum waɗi no jiɓi, no metti fii haa senndugol hakkunde ɗan ɗon ƴiiƴan. No waawi ɗama ara haa gasa, si ɗama kadi fuɗɗoo. Si ko ɗon mettaa fii foti. Kono problème ko si ɗan ari ukkondiroyde. Ɗama no iwrude ɗaa, ɗama no iwrude ɗaa, ɗan foti ɗan yaltudude. Ko ɗum ɓeynude, yani, dukhulul haydi fi nifasi wa dukhulun nifasi fil haydi. Dukhulu, la, dukhulul haydi wa dukhulul istihadati fil haydi. Ko non wa dukhulul istihadati fin nifas. No metti faltindirde haa ko ɗum wasi karamoko ɓen luutondiri foti fii happugol ƴiiƴan yaltojan e suddiijo konteteeɗan jooni ko ƴiiƴan fiilayu. Ko ɓuri fanɗude kon, ko wano honto fuɗɗotoo. Imam Maliki wi kañum happu alaa. Si cintu ngootun yalti e makko fewndo ka o haani yiide ƴiiƴan fiilayru ɗan, kontete ko fiilayru. Sintere wootere sinti tun acciti. Ma e nder leere no yaltude, taƴi ɗon hannde kadi artaali. Imam Malik konta e ɗum ɗon ko fiilayru, e haray no waɗɗii mo yo looto, ko lootantee kon wano lonngal lootortee non. Kono o kontaa ɗum ɗon fiilayru si ka eddaaji. Imam Ahmad, kañum Imam Shafi'i ɓe inni ko ɓuri fanɗude kon, ko jemma e ñalawma 24 heures. Si ɗan jokkondiri 24 heures, ɗan taƴi, ɗan non ko konte ko fiilayru. Kono si ɗan mankini 24 heures, ɗan ari ñalorma on tun, ɗan taƴi, ɗan artaali hannde kadi, e konte ɗan non ko ƴiiƴan ñaw, wonaa ƴiiƴan fiilayru. Abu Hanifa wi ko ɓuri fanɗude kon ko balɗe tati. Si ɗan jokkondiri, ɗan ari e makko balɗe tati, ɗan ɗon ko ƴiiƴan fiilayru. Si manki ɗum, ko ƴiiƴan ñaw. Ɗo ko ko ɓuri fanɗude kon. Ko ɓuri ɗuuɗude kon, hiɓe fottani wonde ƴiiƴan fiilayru feƴƴataa balɗe 15. Mukk. Si ɗan feƴƴoyi tun balɗe 15, haray ɗan feƴƴoyi ɗan ton ko ƴiiƴan ñaw. Sabu no woodi yooɓe ƴiiƴan lewru fof, lebbi ɗiɗi fof. Kono ko wiyetee fiilayru kon, naa yo feƴƴu balɗe 15. Haɗay ɗan mo juulugol e hoorugol e ko annduɗen kon. Ɗum hiɓe fottani ɗum ko ɓuri ɗuuɗude kon, naa yo feƴƴu balɗe 15. Amma laaɓal ngal, lommbotoongal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, hakkunde fiilayru e fiilayru. Ɗum kadi ko ɓuri fanɗude kon ko balɗe jelu. Woɓɓe wi balɗe jeɗɗi, woɓɓe wi balɗe jeetati, woɓɓe wi balɗe 10, woɓɓe wi 11, woɓɓe wi balɗe 15. Haqiiqa, alaa dalil happuɗo ko ɓuri fanɗude kon e ƴiiƴan fiilayru. Alaa dalil happuɗo ko ɓuri fanɗude kon e laaɓal lommbotoongal hakkunde fiilayruuji ɗin ɗiɗi. No metti fii haa feƴƴiti. Sonnaaɓe goo, ƴiiƴan ɗan aray ñallal, ɗan taƴa ñallal, ɗan artoya ngala ñallal, ɗan taƴoya ngala ñallal. Maa e nder ñallal ngal, ɗan ara seeɗa, wa leere gooto ɗan taƴa, wona leere nayi, joyi, jeɗɗi goo ɗan artaali. Woɓɓe ɗan ara ñallal, wona balɗe ɗiɗi ɗan araali, ɗan artoya kadi. No jiiɓondiri, no jillondiri, no metti fii. Jooni non, Ñaawooje diina buy no yowitii e ɗan ƴiiƴan ɗon. Fii anndugol edda debbo accitaaɗo, edda on timmi maa timmaali, ko ɗan ƴiiƴan kontetee. Si ɗan timmi laabi tati, maa laaɓe lombirɗen woni laabi tati. Ko ɗon, si o daganoyto gorko goo, yo gorko goo ƴamu mo ko tuma ɗum ɗon feƴƴi. On ko ñaawoore goo. Ko non fii o hoorugol, maa o juulugol, maa moodi makko yiidugol e makko, maa o wanngagol suudu Kaaba, maa o naatugol e nder juulirde o jooɗo, maa o meemirgol Alqur'aana juuɗe makko ɗen, ɗum ɗoo fof no yowndiri e ɗan ƴiiƴan. E goɗɗa, e piiji goɗɗi goo, on anndi haray ƴiiƴan ɗan no fota anndeede fii ñaawoore muuɗum. Ndaaren, konu karamokoojo on, kanko o wi'i ɗoo, sabu anndoo defte wallifaaɗe, hara deftere nden fow ko nde woni wolde ko fii ƴiiƴan fii sonnaaɓe tun, ahkaamu dima. Ñaawoore fii ƴiiƴe sonnaaɓe. Haa ƴiiƴan ko goɗɗo barmintee dey, maa waru hoore, maa ko wayi toon. O wi'i ɗoo alhaydu, fiilayeeru. Wahid, taarifu, anndingol en ko ɗum fiilayeeru. Aslul haydi fi lugati, o wi'i lasli konngol wi'eteengol haydu ngol ka haala Arabu, assayalaanu ko ilugol. Ɓe inna haada annaharu, caangol ngol ili. Bi maana kala ko ili, woni ko jokku leydi ili, maa jokki ɓanndu ndun ili, maa jokki conci ɗin ili, wiyetee alhaydu ka haala Arab. Wal muraadu bihi huna, ko faandaa ɗoo non ka karamokooɓe fiqhu ɓen, addamul khaariju min qubulil mar'ati haala sihhatiha min ghayri sababi wilaadatin wa laqtidaadin. Ko faandaa ɗoo ƴiiƴan fiilayru ko wo ko ƴiiƴan yaltoojan ka awra sonnaajo, qubul ko awra. Awra sonnaajo ɗan yalta haala sihhatiha e alhaali fewndo ka o selli ɗon kadi. Wonaa sabu nawnaare yaltini ɗan. Min ghayri sababi wilaadatin, tawa kadi ko yaltini ɗan kon naa sabu o jibi, naa sabu jibingol yaltini ɗan. Si ko sabu jibingol yaltini ɗan, ɗan wiyataake fiilayeeru. Wala iqtidaadin, wonaa kadi e bonnegol. Fadda ko jiwo, tawa o yiidaali e gorko, haray gurun no ɗon, ko porteesi e awra makko on nder, feerugol kun ɗon itta, ɗum wiyetee wudere futu nden, ɗum wiyetee iqtidaad. Muftadda. Innama muftadda, ani ko bonnaaɗo. Wudere futu makko iwi no ittanooma. Nde nden wudere futu no iwa, wo ƴiiƴan yaltay. Ɗan ƴiiƴan yaltoojan ɗon kaka awra makko woni e yaltude. Kono ɗan ɗon wiyataake fiilayru. Idan o ittintinni ɗoo ƴiiƴe tati. Ƴiiƴan yaltirɗan sabu nawnaare, wiyataake fiilayru. Ƴiiƴan yaltirɗan sabu jibingol, wiyataake fiilayru. Ƴiiƴan yaltirɗan sabu bonnegol, wudere futu mum ittegol, ɗum non wiyataake fiilayru. Si ƴiiƴan ngoo yalti, hara naa ɗee ɗoo tati, ka awra makko kanko sonnaajo on, ko ɗan ɗon wiyetee ƴiiƴan fiilayru. Ɗiɗi on, waqtuhu, ko fewndo honde ɗan ƴiiƴan yaltata. Yara kasirun min al ulama'i, ko heewi e karamokooɓe, karamokooɓe buy no yi'i, anna waqtahu, wonde waqtu yi'ugol ɗan ƴiiƴan, la yabda'u qabla bulughi al unsa 9 sinina. Wonde waqtu yi'ugol, fuɗɗagol yi'ugol ɗan ƴiiƴan, waqtu on fuɗɗataako ado jiwo on o heɓugol duuɓi 9. Fa idha ra'at ad-dama qabla bulughiha hadha as-sinni, wa hadha as-sinna la yakunu dama haydin. Si jiwun kun yi'i ƴiiƴan yalti ka awra muɗum, ado ɗi duuɓi ɗo, ani duuɓi 9, haray ɗan ɗon ƴiiƴan kontataake ƴiiƴan fiilayeeru. Bal damu illatin wa fasadin, ɗan ɗon ko ƴiiƴan ella, ƴiiƴan bonɗan. Wa qad yamtaddu ila akhiril umri. Wo ɗan ƴiiƴan non, ɗo woni fuɗɗoode majjan on, ɓoɗe duuɓi 9, 10, 11, 12, 13. E jiwɓe ɓen no ɓurda ɗon, ƴiiƴan ɗan argol e mum law. Woɓɓe goo yi'ay ƴiiƴan law. Woɓɓe goo kadi wonay haa neeɓa, haa duuɓi 14, 15. Ƴiiƴan fuɗɗo yaltude e muɗum. No yowondiri e tawi tawi on, no yowondiri e cellal ngal, no yowondiri e nokkuure ka on tigi woni ɗon, wulgol ngol e ɓuuɓugol ngol no ninirno on non law. Wono hiɗan waawi jokkondirde e o sonnaajo haa ka lannude ngurdam makko, haa o maaya. Hay ɗan taƴaani few. Kono ko heewi kon so o nawyi, heɓi won duuɓi 70, ɗan accita yaade ɗan ɓeeɓay few. O wi, "Walam ya'ti dalilun," dalil araali, "ala anna lahu ghayat, ala anna lahu ghayatan yantahi ilayha." Wonde ƴiiƴan ɗan no mari hattirde ka ɗan hattata. Ko duuɓi haa saaba kaari, ka debbo on heɓi ɗin ɗon duuɓi wo haray yeeso ton ƴiiƴan ɗan arata e makko. O wi dalil araali e mum. Fa mata ra'at al ajuzu al musinnatu dama fa huwa haydun. Wo tuma kala yummiraawo heɓuɗo duuɓi yi'i ƴiiƴan, ware ɗan ɗon ko ƴiiƴan fiilayru. O luutondiri ɗo kadi e fuqahaawu en buy. Buy wi'i, si o heɓi ɓorde duuɓi 70, heɓi yeeso ton, si ƴiiƴan yaltoy e makko, haray no wa'i wa ƴiiƴan yaltuɗan e jiwun kun duuɓi 6 ma duuɓi 7. Ko ƴiiƴa damu e illatin wa fasadi. Ƴiiƴan ñaw, ko goɗɗum dérange nder ton, haɗol goo fetti ton ma, goɗɗum dow waɗi ton, barmehum ma ɗum, ɗum yaltini ɗan wonaa nde makko fiilarande kadi. Ɗum noon fiilare ɗum gasiino no jogii dumunne fayda ko fewndo keccu. Woɓɓe ko noon yaari, kono noon dalil alaa, ko tajriba noon jarribaama. E karamokooɓe wiiɓe ɗum ɓen, son fewndo ko ɓe wuuri, sonnaaɓe ɓen, on tumaati, ɓe ndaaru ɓe tawi sonnaaɓe ɓe duuɓi 70, lanndaa ɗo ina ƴeɓ, min mi accitino yiide ƴiiƴan few. Haa tawi ko ɗum ɗon anndaa, ko ɗum ɗon jaali. Ɓe ƴetti al hukmu lil ghalib. Ɓe ƴetti ɗum ɓe inni ka o heɓi certain duuɓi wo, haray ƴiiƴan ɗan taƴi, si ɗan taƴi ɗon, ɗan artoyi, ɗan ƴiiƴan artoyi yeeso, haray ko ƴiiƴan goɗɗum ngo, ƴiiƴan ñaw, naa ƴiiƴan fiilayru. Ko ɗum waɗi, hiɓe sendi sonnaaɓe accitaaɓe ɓen, fii no ɓe eddinortoo. Ɓe inni sonnaajo accitaaɗo, si tawii ko fewndo ka o yi'ata ƴiiƴan fiilayru ɗan, edda makko on ko yi'ugol laabi tati, maa ɗum ƴiiƴan laabi tati. Sonnaajo mo hewtaali fiilagol, jiwu, tosokun, fuɗɗaaki taw yi'ude ƴiiƴan fiilayru, no jombe. Ko jombaama kun accitaama. Maa sonnaajo nawyuɗo accituɗo yi'ude ƴiiƴan fiilayru, on kadi si tawi moodi mum accitii ɗum, on yummiraawo ɗon, ɓee ɗoo edde maɓɓe on ko lebbi 3. Sonnaaɓe sowiiɓe ɓen, si accitaama, maa moodi mum maayi accii ɗum, ko si ɓe jibinii, ko ɗon edda on timmata. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen, kamɓe ɓe happi. Ɓe wi'aali ko duuɓi haa saabe kaari koy. Kono ɓen si yahi haa on tigi accitii yi'ude, si o nawyi o accita yi'ude, ɓen haray goɗɗo ɗon heɓi yeeso ton. Haray si ƴiiƴan aroyi e makko, ko ƴiiƴan goo, naa ƴiiƴan fiilayru. So accitaama, haray wonaa ƴiiƴan, konti ƴiiƴan o waɗirta edda makko on, ko lebbi 3. Ɗiɗi on lawnuhu, mbaadi ƴiiƴan fiilayru. Yushtaratu fi dami lhaydi, no sharɗina e ƴiiƴan fiilayeeru, An yakuna ala lawnin min alwani dami al atiya. Nde fiilayel ndu wonata e har no jogii mbaadi, couleur, e ɗi mbaadiiji ƴiiƴan arooji ɗo, ɗi couleurji janteteeɗi yeeso ɗo. Alif, aranu ɗum, assawadu, ko ɓawlu ɗum. Ƴiiƴan fiilayru no ara hara no ɓawli tir. Ko ɗum ɗon woni lasli on. No ɓawli, no tekki, no luuɓi. Li hadithi Fatimata binti Abi Hubayshin. Sabu hadith mo oɗo sonnaajo filli, annaha kanat tustahadu. Kanko o sonnaajo o wonino, himo jarbotono, bi maana himo yi'ayno ƴiiƴan ñaw. Fa qala laha annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo Allah maakani mo, "Idha kana damul haydati," si tawi ko yaltoy kon ko ƴiiƴan fiilayeeru, "fa innahu aswadu yu'rafu." Ɗum ko ƴiiƴan ɓalejan, hiɗan anndoo kadi, hiɗan annditoo. Oɗo sonnaajo ari ƴiiƴan no jokki e makko tun, taƴata. O wi'i si aroyno ƴiiƴan fiilayru ɗan, ɗan no anndoo, sabu no ɗan ko ɓalejan. Fa idha kana kadhalika, si woniroyi wano non, a yi'oyi ƴiiƴan ɓalejan, fa amsiki ani salati, accu juulugol fewndo ɗon. Jogito gaa e juulugol. Haa ɗan ɓalejan ɗon iwa. Fa idha kana al akharu, si wonoy non ko goɗɗan goo, aroyi boɗejan coy, selbuɗan ɗan luuɓa. On tumaati a anndi haray ƴiiƴan fiilayru ɗan lanni, fatawadda'i, on tumaati salligoɗaa, wa salli, juulu. Fatawadda'i, salligo, wa salli, juulu. Fa innama huwa, anndu ɗum ɗon, ɗan ƴiiƴan artuɗan ɗon, irqun, ko ɗaɗol ɗan iri e muɗum. O wi'aali mo ɗo yo looto. Est-ce que o lootaako? Si woni ƴiiƴan ɓalejan ɗan lanni, boɗejan tokkike ɗon. O anndi jooni ko ɓalejan ɗan wonno ƴiiƴan fiilayru. Laaɗo wi'i mo yo salligo juula. O wi'aali mo yo looto. Ko waɗi himo anndi, Nelaaɗo no anndi, sonnaajo on no anndi wonde ƴiiƴan fiilayru si taƴanii sonnaajo o loototo. Mo faalaa mo jonta ñaawoore heyre nde o anndaa nde. Woni ɗan ƴiiƴan ñaw artuɗan e makko ɗon, kontindinnde e makko boɗejan, ɗan ɗo waktu be waktu ko yo salligano ɗan o juula. Waktu heewuɗo o, ko yo yaw, o laɓɓintinno haa o gayna, o waɗa kursus ma koton e makko, on tumaati o salligo o juula. Aroyay no gasa ma hara o ronka addude. Ka o yamiri mo nokku goo e hadisaaji goo, yo looto fewndo waktu be. O waɗi ɗum o tampi. Nelaaɗo wi'i mo jooni, hiɓɓindir waktuuji ɗiɗi lootanoɗaa ɗi, nde wootere juulaa ɗi. Fana alansara, accaa haa takko ka alansara naatoto ɗon. Hakkunde fana no lannude alansara no naatude, lootoɗaa ɗon, juulaa ɗon fana e alansara. Futuro on kadi accaa ka futuro lannata geeƴe naata ɗon, lootoɗaa ton ɗon, juulaa futuro e geeƴe. Subaka on lootanoɗaa mo feere. So yaa o wi'oyi ɗon yo salligo, on addi oɗo hadis ka sakkitoode, ɓay tawi ɗon fof no sonjude mo, o wi'i yo salligano waktu be waktu. Rawahu Abu Dawuda wa Nasa'iyu wa Ibnu Hibban wa Daraqutni. Ko ɓee ɗo filli hadis on. Wa qala, Daraqutni wi'i, ruwatuhu kulluhum siqat, filliɓe hadis on ɓe fof ko ɓe hoolaaɓe. Wa rawahu al-Hakimu, Hakimu kadi no filli mo, Hakimu Naysabur no filli mo ka Mustadrak muɗum. Wa qala, o wi'i, ɓaawo gayni mo fillaade, ala sharti Muslimin, oɗo hadis ko e sharti Imam Muslim o woni. Maanaa emo selli. Ɗo woni mbaadi araniri ndi. Ba, e mbaadiiji ƴiiƴam fiilayeeru, alhumratu, ko wojjugol. Li annaha aslu lawni dami. Wo sabu wojjugol ngol, ko ɗum woni lasli mbaadi ƴiiƴam. Couleur ƴiiƴam, koko wojji. Wiyeten, no wojjiri wa ƴiiƴam. Ka. Ay, colcol no wojjiri, hasi ka ƴiiƴam. Ko ɗum woni lasli couleur ƴiiƴam ɗam, no ara fiilayeeru, hara no ko ƴiiƴam boɗejam coyi. Jiim, noone tataɓo on, mbaadi ndin, a sufratu ko soyɗugol. Wa hiya ko wiyetee ɗum, maa'un ko ndiyam, tarahul mar'atu, sonnaajo no yi'a ɗum, kassadidi no wa'i wano mbordi, ya'luhu no wontiri dow mum, no e dow muɗum, isfiraru soyɗugol, ɓawgol wa nete. Ko ƴiiƴam yo, ko mbordi yo, no jillondiri, e no ƴetti couleur nete, wonde ƴiiƴam fiilayru no arda non. Daal al kudra, ko wuddugol, hara ƴiiƴam ɗam no wuddi. Ɗum ɗo woni couleur nayaɓo on. Wa hiya ɗum ɗo, attawassutu ko wongol hakkunde bayna lawnil bayaadi, hakkunde mbaadi ndaneeri, wa sawaadi e mbaadi ɓaleeri, wongol rawna ɓawla. Kal ma'il wasikhi wa ndiyan tuunuɗam, wonde no ara, fiilayru no hara ko ni mbaadi mum wayi. Li hadisi Alqama, li hadisi Alqamata bni Abi Alqama, an ummihi Mirjana, ma Marjana, mawlati Aishata radiyallahu anha. Oɗo masɗo ɗo, o anndano masirte Aishati. Kadi ɗo o wiya Alqamata bnu, Alqamata bni. Ko sabu no wiya Alqamata fi kala ko mudaf ilayhi li hadisi Alqamata, sabu no Alqama ko ismun la yansarif. Ɓay non ibnu kañum ko munsarif, kañum yahay ka woni ɗon ko kasra. Idan, mawlati Aishata radiyallahu anha qalat, oɗo wi'i kanko Marjana, ma Murjana, ma Mirjana, o maaki, kanat nisa'u, sonnaaɓe wonino, yab'asna, hiɓe naɓa, immina, ila Aishata, faade e Aisha, biddarajati, e koppuhoy ma, e bayankoy. Addurja ko miranhu ka sonnaaɓe ɓen watta ɓoro patihoy muɗum. Fihoy gollitirkoy wano, e honno paaji muɗum, gosorɗo muɗum, e fihoy koy laɓɓinorta, maquillage, ko ɓatta ligne kale, e koy ɗum ɓe waɗayno. Kono kamɓe ɓay jooni ko porte woodi, ko noon tuma jarna porte, ko miranhu. Ɓe ƴettayno ɗum, tawa fihal kursufu, tawa no e nder e muɗum ton hottollo, kursuf. Fihi sufratu, tawa no e kon hottollo ɗon, ko soyɗi, ɓe ƴetta hottollo ma koton, ɓe, e ko yalti e maɓɓe kon, ɓe fitta ɗum, ɓe wuja ɗon haa ɓe gayna. Ɓe tumba e kummiran mum, ɓe jonna goɗɗo na ɗin hollana amen ɗum Aisha, lanndana amen jooni, ko yaltata e an kon ko nii wayi, ko honɗum o anndi e muɗum? O wi'i, fa taqulu, o wi'a, kanko Aisha, la ta'jalna, wota on hawju dey, hatta tarayna al-qassata al-bayda, haa yi'on qassa daneejo on. Woɓɓe wi'i al-qassatul bayda ko ndiyam laaɓuɗam, yaltoojan e sonnaajo, maa ndiyam wawɗam fayda wa ndiyam nendi. Si ɗam yalti ɗam ɗon, ko ɗam ɗon hollata wonde ɗam ɓowri, ko ɗam ɗon hollata wonde lootugol batte ƴiiƴam fiilayru ɗam. Ɗum ɗam ardanta. Ton debbo on waɗi ton non hakkunde mum ton e koton, yalti tawi yalti halno ton, aray o laaɓi. Ko ɗum ɗo min mi anno qassa. Kono woɓɓe no firi mo ley ga wo ko si tawi o waɗi koton e makko, koton on yalti tawi no laaɓi, jilla e muɗum ko soyɗi kon, haray o laaɓi, kono ɗum ko wiyetee ko aljafaaf. Maandeeji ko sonnaajo anndirta laaɓi e ƴiiƴan ɗan ko maandeeji ɗiɗi. Aljafaaf yoora ken nder ton, yoora ken so waɗi kottolum o waɗi, o yaltini ka kottolum ko modda e huunde, ɗum woni aljafaaf. Ma on qassa, ko ndiyam. So waɗi kun kal dihal ɗon tawano e makkun kono ko dihal daneha. Ko ɗum ka defte fiqhu, luttuɓe heɓe yeddondiri ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓurta tindinde laaɓugol. Ɓe fottani ko dihal kal. Jooni noon so tawi ko dihal kal ɓurta tindinde laaɓugol, ko be o habbo haa tuma kal ari hay si yorti. Puisque no yorta, tawa ɗan kadi yorti, nde wootere kadi ɗan arta. Kono si kal dihal ɗon ari, ko ɗan artoyi wo tuma fiilayru hewtimo ka o duwa artude ɗon. Ɓe wi, yami o habboto kal ma o habbata kal, ko selli kon o habbata, ko si yorti, yo kontu jooni o laaɓi, o looto o fuɗɗo juulde. Si artoyi, ɗum ko ñaawore wonde goo. O wi hadis on rawahu Malikun wa Muhammad ibn Hasan Shaybani, wa allaqahu al-Bukhari. Hadis o ɗo, o batte ɗo, wonde ko ɓe nel, ko sonnaaɓe ƴettayno ɗum ɗo naɓa ka Aisha, o yeetooɓe wota ɓe hawju taw haa ɓe yi'a Qassatul Bayda on, ko fili ɗum ko Imam Malik, kañum e Muhammad ibn Hasan Shaybani, o ɗo woni ɗimmo Abu Hanifa, ɓen ɗa saahibu Abi Hanifa. Hein? Ko hombo woni ɗimmo makko ɓen saahiba Abi Hanifa? Ɗimmooɓe ɗiɗo Abu Hanifa ɓen. Goɗɗo o ko oɗo Muhammad ibn Hasan Shaybani, oɗo e Malik mo ɓe janngini oya. Hombo woni ɗimmo wondiɓɓe Abu Hanifa ɓen? Abu Yusuf. Ɓeɗo hiɓe inne, ko ɓeɗo wiyete, daima, wa wafaqahu sahibahu, wa khalafahu sahibahu. Hein? Wa bi qala sahibahu. Si on jangi e madhabul Hanafi, ko ɗum ɗon tun yi'oton ton. Ma ɓe ina wa bihi qala salasatu. Ɓe tato noon ko ɗum ɗiɗi. Ɗum ara ko Abu Hanifa, Muhammad bin Hasan al-Shaybani, e Abu Yusuf. Ɓeeɗa ɗiɗo noon, taban ko taalibaaɓe makko ka wonno. Kono ɓe yahi haa tawi kamɓe e makko ɓe foti gandal. Wonde noon, ɓe ara luutondirgol, ɓe luutoto mo moƴƴi noon, o yahay ɗo kanko Abu Hanifa, kamɓe ɗiɗo noon ɓe fotta ɓe yaara la. Ma kamɓe kadi ɓe senndito, goɗɗo tawta Abu Hanifa, goɗɗo yaha feere. Ma kamɓe ko ɓe sennditoyo mo ɓe yaara feere. Abu Hanifa no jogii konngol, Muhammad bin Hasan no jogii konngol, Abu Yusuf no jogii konngol. Kono ko anndira ko ɓe nde ko saahiba Abi Hanifa, wondi e makko ɗiɗo. Ko taalibaaɓe makko, sukkitooɓe, wonduɓe e makko, haa jooni wonti, kañum kadi karamokooɓe, wonduɓe e makko, jannginooɓe, ɓe fotta wonde, ɓe luutondira wonde. Jooni noon o Muhammad bin Hasan al-Shaybani, oɗo, Malik, janngi juuɗe Malik, juuɗe Imam Malik, hadis. No wi'a, Imam Malik janngi e juuɗe makko fiqhu. Ɗo ɓe ƴetti wonde Imam Malik janngi e juuɗe Abu Hanifa. O janngani e juuɗe makko direct. No janngi e juuɗe taalibaajo makko. Eɗen anndi Imaamu Shafi'i kadi janngi e juuɗe Imam Malik. Imam Ahmad janngi e juuɗe Imam Shafi'i. Kadi kamɓe almaami ɓen ɓe arano fii implantugol laayi maɓɓe ɗin daroy na min ko ɗum ɗo ko laawol an ngol ni, aray ko ɗum ɗo mi wi, kamo wolundo ɗum ɗo mo lundi ko ɗum ɗo aray kanko anndi ko geyi. Yalti ka diina. La. Na noon ni. Kamɓe ɓe ɗaɓɓitayno goonga. O wi wa allaqahu al-Bukhari. En janngino ko wiyetee ta'liqul Bukhari ka. Imam Bukhari allaqahu, haray ko honɗum ɗum firi? Ya shabab. Allaqahu al-Bukhari. Wahid, ithnan, thalatha. Mawɓe ko gawti. Sukaaɓe, sukaaɓe ɗo petti heɓi, mawɓe kadi tawti. En wowni ɗum ɗo, ta'liqul Bukhari, fi innama allaka, Allah, ta'liq ko yowgol. Bukhari yowi o ɗo hadis, ma o asar ɗo. O yowgol ngol, bi maana o fillike mo kono o addanaali mo sanad. O addaali ɓoggol. Humaali mo. O addi ɗum, e no woni ɗo ni, o inni, "Haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan, haddathana fulan," haa hewtoyi e Mirjana, hewti Aisha. O data o ƴettu min an Mirjana, an Aisha radiyallahu ta'ala anha, anna kaza, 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 kaza. Iɗen hadisaaji buy no woodi e Sahih Bukhari, haa ko mu'allaka. Ko heewi ko Bukhari ko waɗirta ɗum, ko hara o jantinoke hadisi o nokku goo. O jantori mo sanadu makko on fof. Jooni noon o aroya e dambugal goo, taway mo hatonjini e konnguɗi seeɗa e nder hadisi on. Ma o fof. O tawa fillagol kadi on sanadu ɗo fof. O adda tun sahaabaajo on, wowla sahaabaajo on, o wowla hadisi on. Ma o wowla yo o faala kon e hadisi on. Ɗum no tawa nder ɗon. Ko ɓuri kon hadisaaji ɗi Imamul Bukhari o waɗi ɗi taaliiki ɗi fayda ko dambuɗe o udditiri ɗi. So ari e uddugol e dambugal, hadis mo attu addugol ɗon o, tawi ko wonde o adda sanad, o adda tun mo Allah. Faami, jooni noon, Ibnu Hajar, o mooɓindiri ɗin hadisaaji mu'allaqaatuji fof wonɗi e Sahih Bukhari, o waɗi dirasa. O waɗi e deftere, o wi'i nde Taghliqu Ta'liq. O ñaawi ɗi, ɓay si Imamul Bukhari waɗi mo ta'liq ɗo, kañum jantoraani mo sanad. No woodi woɓɓe goo e ruwaate en fillotooɓe goo e defte goo, tawa ɗi wowla waɗana tun sanad. Tawa won on no ka Sunanu Abi Dawud, ma ka Sunanu Tirmidhi, ma ka Nasa'i, ma ka Ibnu Majah, ma ka Musnad Imam Ahmad, ma ka Muwatta Malik, ma ka. Salamu aleykum. Defte goo ɗum ma tun sanad. O jannga ɗon sanad on ton. Kono selli. On faami, Imam Bukhari waɗi mo ta'liq. Wa innama takunu sufratu wal qudratu haydan fi ayyami haydi. O wi, ndi mbaadi soyɗugol e wuddugol ngol, ko ɗum wonata fiilayru, ko si ɗum ari e balɗe fewndo ka debbo on yi'ata ƴiiƴam fiilayru ɗon. Innen, debbo on, lewru bee lewru, ɓorde 5 mayru haa 10 mayru, o yi'ay ƴiiƴam. Ari 5 mayru tun, ƴiiƴam nan fuɗɗi. Ñande 5, ñande 6, ñande 7, ñande 8, ƴiiƴam ɗan, an san zikura, watti jooni, koko wuddi woni arde. Ko wuddi kon ari ñande 8, 9, 10. Accaali. Kanko noon ko haa 10 o woowi yiide. Si feƴƴoyii ɗon, ɗan wudduɗan ɗon, hara yo looto juula. Woni ko soyɗan ɗan, woni ko wudduɗan ɗan. Ɗan yeeso ton, ɗan araali fewndo ka wagtu ka o yiyata ƴiiƴam fiilayru ɗon, kontataake fiilayru. Ma, jooni, ƴiiƴam ɗan kontina fodde 5 haa ñande 10 no woowi noon boɗeja, ma ɓaleja. Ñande 10 o laaɓa, ɗan laaɓa fes o looto. Wona haa ñande 15 ma 16, tun ƴiiƴam ko jillondiri, ko wuddi, ara e makko. Sino ko fiilayru, ko ɗe balɗe mi gayni fiilaade. Est-ce que kadi ko ari ɗo ko, no wayi wa ƴiiƴam, wa ƴiiƴam. Ko honno mi watta? Ɗum ɗon kontataake ƴiiƴam fiilayru. O wi wa fi gayriha, e ko wona balɗe ka o yi'ata ƴiiƴam fiilayru ɗon, la tu'tabaru haydan, haray ɗin kulerji ɗon ɗiɗi kontataake e fiilayru. Li hadisi Ummi Atiya radiyallahu anha, sabu hadisi mo Ummu Atiya filli, yo Allah weltano mo, weltano sahaabaaɓe ɓen fof, sahaabiyaaɓe ɓen fof, qalat, o maaki, kunna, men wonino, la na'uddu, men kontata, as-sufrata, soyɗuɗan ɗan, wal kudrata, e wudduɗan ɗan, ba'da tuhuri, ɓaawo laaɓal, men kontata ɗum shay'an hay fu. Haɗata on tigi juula, o lootanta ko fii ɗum, ɗum kadi tippinta moodi makko ka danki. Rawahu Abu Dawuda wal Bukhari, wa lam yadhkur ba'da tuhuri. Ko filli hadis on ko Abu Dawuda, Tawi Imamul Bukhari, kono Imamul Bukhari kañum o jantaaki ko en konngol makko ngol ba'da tuhri shay'an. Ko kanko ko woni ka Sahih Bukhari, "Kunna la na'uddu sufrata wal kudrata shay'an." Ka Sunan Abi Dawud, lafzu o ɗo ari toon. "Kunna la na'uddu sufrata wal kudrata ba'da tuhri shay'an." Ko ɗo ɓuri timmude. Ko ari toon ka Sunan Abi Dawud. Ɗum ɗo woni mbaadi ƴiiƴam fiilayel. Nayi on, muddatuhu, dumunne mum ko duumotoo kon e sonnaajo. Ɗo noon woni lambu on. O wi, "La yataqaddaru," eɓɓataako, hoddirtaako, happataako, "aqallul haydi," ko ɓuri fanɗude e fiilayru kon. "Wala aktharuhu," wonaa ko ɓuri ɗuuɗude e fiilayru kon kadi, alaa happu. Ko ɗum fuɗɗonoɗen law, wiɗen karamokooɓe ɓen no luutondiri ɗon, woɓɓe no happi. Ko ɓuri fanɗude e fiilayru kon, ka Imam Malik, ko balɗe jelu? Naam. Han? Naam. Han? Wal toɓɓere wootere kanko, ko konta balɗe kanko. Kanko toɓɓere wootere fes, ari. Fewndo ka o woowiiri, kanko sonnaajo ka o yiiri ƴiiƴam fiilayru, o kontay ɗum ɗon ko fiilayeeru. Ɗum ɗon o kontay ko fiilayru, kono si ko debbo eddinotooɗo, ɗum ɗon o kontantaake wonde ko go'o maa ɗiɗi, kontaake toon. Sabu Imam Ahmad e Imam Shafi'i, kamɓe ko ɓe wii ko ɓuri fanɗude ko e ƴiiƴam fiilan konte fiilayru, ko haa balɗe jelu? Naam. Han? Naam, ñallal jemma, yani 24 heures. Si ɗan timminaali 24 heures, ko honno ɓe kontata ɗan? Ƴiiƴam ñawu. Abu Hanifa, ko ɓuri fanɗude kon e ƴiiƴam, ko debbo yi'ata haa o wi'a, "Ƴi'e ɗum ɗo ko ƴiiƴam fiilayru ni." Han? Ko balɗe tati. Kanko ɗo o wi'i, ɗum happataake few, alaa happa. Amma ko ɓuri ɗuuɗude kon, hiɓe fottani ko haa balɗe jelu? 15. Ko Imam Maliki tun mi yi'i e riwaya e muɗum no wi'i ko balɗe, no riwaya goo o wi'i no yaha haa balɗe 17. Kono ko riwaya hay ka ɗo hay ka mazhab ɓe jaɓaali ɗum. Ko waɗi sellata ɓay lewru no ko balɗe 30. Sellata ka tawata ƴiiƴan ɗan ɓuray laaɓal ngal. Ka lasini ko yo laaɓal ngal ɓur ƴiiƴan ɗan. Sellata ka feƴƴine balɗe 15. Haala piiji buy no nder ɗo, kono ɓay o ñoggi, enen kadi ñoggi on fanki. O wi, "Walam ya'ti fi taqdiri muddatihi ma taqumu bihi al hujja." Araali fii eɓɓugol dumunne ƴiiƴan ɗan ko duumotoo e sonnaajo on, ko ɓuri fanɗude maa ko ɓuri ɗuuɗude. Araali e dalil mun, dalil tawata hujja no darora, ɗum no darna hujja. Hujja no darora sabu ɗum. Alaa, naa ka Qur'an, naa ka hadis. Thumma in kanat laha aadatun mutaqarriratun ta'malu alayha. Refti tawi no debbo on no mari kañum aada ñiiɓuɗo, woowaaɗo, anndaaɗo ka makko, ko balɗe haa saabakaari o yi'ata, o golliray ɗum. Kanko ko balɗe jeego. O wondi e ɗum duuɓi 5, 6, 7, 10. Lewru bee lewru, ƴiiƴan ɗan ko aranta mo ko balɗe jeego. Jooni yo ƴettu ɗum ɗon hannde kadi. Si wonoy arii ɗan, feƴƴoy ɗan, yahoy balɗe 10, ko feƴƴoy yeeso ton kon wonti ƴiiƴan ñaw. Kanko ka o timmuno balɗe jeego, yo looto, o fuɗɗo juulude. O wii li hadiisi Ummi Salamata, sabu hadiis mo Ummu Salama radiyallahu anha filli, annaha istaftat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wonde kanko o lanndinoke Nelaaɗo, fi imra'atin, fii sonnaajo, tuhraqu dam, ƴiiƴan no hibba e makko, Fa qala, Nelaaɗo jaabi Ummu Salama, li tanzur, yo o sonnaajo mo ƴiiƴan yuppotoo, yo ndaaru, qadra layali, embere jemmaaji, wal ayyaami, e balɗe, allati, ɗen, kanat, ɗe o wonnoo, tahiiduhunna, himo fiilotonoo e majje, wa qadrahunna, e embere majje, min ash-shahri, immorde e lewru. Embere ɗen ɗon e nder lewru be, fa tada'u salata, o acca juulugol embere ɗen ɗon. Summa li taghtasil, refti on tuma to looto, ɓaawo ɗen ɗon on gasugol e nder lewru ndun, wal tastasfir, yo turu farta. Summa tusalli, o juula. Ani yo isu goɗɗum e makko, o juula. Fii wota ƴiiƴan nan hibbu e conci makko ɗin himo juulude, ma o hibbata woni e juulude ɗon. Sonnaajo heɓi jarrabuyee, kanko ƴiiƴan no yuppo e makko tun. Ɗum alaa ndun lewru, ɗum alaa e lewru arooru, ɗum alaa jemma, alaa ñalawma. O neli Ummu Salama, yo Ummu Salama lanndana mo Nelaaɗo, ko honno o gerdata? Ummu Salama yeeti Nelaaɗo maaki, ha, sonnaajo no neli mi ɗo, wonde kanko ƴiiƴan no yuppo e makko tun. Nelaaɗo waɗi mo, waɗi mo fatwa, wi yo o ndaari balɗe. Sa ado ɗum ɗo heɓude mo, e aada makko on, jemmaaji e ñalormaaji, ɗi tawata nun ɗin ɗon kadi hewti o, ƴiiƴan fiilaare ara e makko, kadi ɗin ɗon lanni o, ƴiiƴan nan taƴay. O eɓɓa beru ɗin e nder lewru be lewru, o eɓɓa ɗin ɗon, o konta ɗin ɗon ko fiilayeeji. Si ɗin ɗon feƴƴi, ɗen ɗon balɗe feƴƴi, on tumaati o looto, o waɗa non, farta, o ɗaɓɓa goɗɗum, faadi ma goɗɗum goo, waɗa e makko koton, on tumaati o juula. Nokku goo, sallallahu alaihi wasallama, o wi'i, "Fal tahid fi ilmi llahi sittan aw sab'an fi kulli shahr." Goɗɗo goo, no gasa ko o tigi maa ko goɗɗo goo lanndino. Sallallahu alaihi wasallama maaki, yo fiilo jooni e ganndal Allah. Jooni ɓay ƴiiƴan nan no jokkondiri tun, couleur on kadi ko gooto serta. Kanko ngo waawaa anndude hannde kadi ko fewndo honde woni fiilaade, ko honde woni alaa e fiilaade. Oo ɗoo ko mo maraano aada. O anndaano aada makko on. No gasa ko jiwo fuɗɗori jokkiri non. Ma hari o marno aada kono o yejjitiino. Jillondirino haa o yejjiti few. Nelaaɗo maaki lewru bee lewru, yo fiilo jooni e hoddiro Allah e ganndal Allah. Yo suɓtu jooni balɗe jeego maa balɗe jeɗɗi. Lewru bee lewru o ƴetta ɗen non, wonti ko ɗen non woni ƴiiƴan fiilayru ɗan. E ɗen o acca juulugol e hoorugol fewndo ɗen non. Kadi no feƴƴi o looto, o kontina juulugol kadi e nder balɗe 24 maa balɗe 23 luttuɗe ɗen. Jooni non ko karamoko ɓe wi'i, Nelaaɗo suɓirii mo yo ƴettu balɗe jeego lewru kala, maa balɗe jeɗɗi lewru kala. Ko e hoore honɗum o mahotoo o ƴetta goɗɗum e ɗum ɗon? Woɓɓe wi'i, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ɓe inni ko yo ndaaru famille makko on. Yaayiraaɓe, neeniraaɓe to soyɓe, jaajiraaɓe, miññiraaɓe. Ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jelu ɓe fiilotoo? Si ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko balɗe jeɗɗi fiilotoo, yo ƴettu balɗe jeɗɗi. Si ɓurɓe ɗuuɗude e ɓen ɗon ko balɗe jeego fiilotoo, yo ƴettu balɗe jeego. Si tawi ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko gaanin balɗe jeego fiilotoo, wano balɗe nayi, ɗum yo ƴettu balɗe jeego ɗen. Si ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko toonin balɗe jeɗɗi, ɗum ko balɗe jeetati fiilotoo, maa balɗe jeenay, ɗon yo ƴettu jeɗɗi on kadi. Soit ka jeɗɗi maa dow ton, ɗon haray ko balɗe jeɗɗi, balɗe jeɗɗi mo ƴettata. Soit ko balɗe jeego ɗen maa gaanin mum, haray ko balɗe jeego ɗen mo ƴettata. Woɓɓe yaari wano non, haray no tan ina ko ɗon ɓuri. E aada on ko heewi kon, ɓay ronugol ngol no ɗumanno, wayda yimɓe tafuɓe e famille o, haray piiji buy no woodi ko tawata hiɓe nanndi. O wi, "Rawahu al-khamsatu illa at-Tirmidhiya." Ko filli hadis on ko ɓe njowo, so wonaa Tirmidhi. Ko homɓe woni ɓee ɗoo njowooɓe, hara Tirmidhi tawaaka, maana nayo ɓe luttuɓe ɓen? Naam. Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Maja e Imam Ahmad. Idan ko filli hadis on ko ɓee ɗoo nayo. Ani ko njowo, kono gooto ittaama, lutti nayo. Ara jooni kono ko Abu Dawud, Imam Nasa'i e Ibnu Maja, kañum e Imam Ahmad. Wa in lam takun laha aadatun mutaqarriratun tarji'u, wa in lam takun laha aadatun mutaqarriratun, so tawi noon debbo on alaano aada ñiiɓuɗo, mo o anndi, mo o woowi, on tuma tarji'u ila al-qara'in al-mustafadati min ad-dami. O haray yo yilto o ndaara e qara'in ko wondi, ko dalil hoy, qarina, ko hiɓɓodiri, ko fayda ko dallinorte. Al-mustafadati, ko naftorte kon, ko anndirte kon, min ad-dami, ka ƴiiƴam. Yo ndaaru jooni o mara aada mo o anndi. Imma o alaa aada few, maanaa ko jiwo, ka o fuɗɗiiri ƴiiƴam fiilayru ɗam tun jokkodiri. Lewru, lebbi ɗiɗi, lebbi tati. O maraano aada, ɗum kay woowaali. Ma hari mo marno aada kono o yejjitiiɗo few. Jooni yo yilto o ndarta ɗan ƴiiƴam moƴƴi. Tawti ɗan ƴiiƴam no nanndi, couleur majjan on no nanndi e couleur ƴiiƴam fiilayru. Jooni si tawii hiɗan senndondirde wonde tawa ko ɓalejan kir tekkuɗan luuɓuɗan, ɗan ɗon, on couleur ɗon continue wa balɗe 6, balɗe 7. Ɗum sansoya fes, wontoya boɗejan, selbuɗan ɗan luuɓa. Si ko non wa'i, haray ɓalejan ɗan ka ari wo, yo kontu o woni fiiliiɗo. O acca juulugol e hoorugol. Ka ɗan ɗon lanni couleur on sansi, wonti boɗe wo, o looto, o fuɗɗito juulugol ngol, e tawa hannde kadi waktu bee ko yaw o loota ƴiiƴan ɗan, o waɗa coton e makko, o salligo o juula. Jooni noon, ɗum ɗo o wiide hadis Fatimata binti Abi Hubaysh al-mutaqaddim, sabu hadis mo Fatima binti Abi Hubaysh e artiiɗo on, o wi'uno, Nabi sallallahu alaihi wasallam maakuno, in kanat al-haydatu fa damun yu'raf. Tawi ko fiilayru, ko ƴiiƴan anndaɗan, ko ɓalejan anndaɗan, hiɗan annde. Wa fihi qawlu Nabi sallallahu alaihi wasallam, idha kana damu al-haydati fa innahu aswad yu'raf. O wino ɗo hadis Fatima bint Abi Hubaysh, o wi Nela sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, si tawi ko ƴiiƴan fiilayru, ɗum ko ɓalejum no anndo. Fadalla hadisu ala anna dama al-haydi mutamayyizun an ghayrihi, ma'rufun lada an-nisa. Oɗo hadis tindini wonde Nelaaɗo no maaki wonde ƴiiƴan fiilayru no serti e ƴiiƴan goɗan wona fiilayru, ɗum no annda ka sonnaaɓe ɓen. No waawi wonde hara serta few. Si tawi noon sertaani, honno o watta? O mara aada. Ɗum haray ko hadis mo o addaali ɗo on, fal tatahayyad bi ilmi llahi sittan aw sab'an fi kulli shahr. Yo jooni yo wonu fiiliiɗo e ganndal Allah. Lewru bee yo suɓu balɗe 6 ma balɗe 7. Jowi on, muddatu at-tuhri bayna al-haydatayn. Dumunne laaɓal wonowal hakkunde fiilayeeruuji ɗin ɗiɗi. Debbo on fiilike o laaɓi, ko haa wa honto wonata, ko balɗe jelu wonata, tawa so yiitoyi ɗon ƴiiƴan, ɗum ɗo wiyete ko ƴiiƴan fiilayeeru heyru ari. Ma wiyete o, ɗum ɗo na ƴiiƴan fiilayeeru ni, aray ko ƴiiƴan ñaw tun, kono hewtaani ka yiitata kadi farilla ma. O wi, ittafaqa al ulama'u, karamokooɓe ɓen, annduɓe ɓen no fottani, Ala annahu la hadda li akthari tuhri al mutakhallili bayna al haydatayn. Karama ko ɓen no fottani wonde happu alana ko ɓuri ɗuuɗude kon laaɓal lombotoongal ngal hakkunde fiilayeeruuji ɗiɗi. Si debbo on o fiilike jooni, o laaɓi wano hannde. O woni ɗo lebbi ɗiɗi, o yaali ƴiiƴam. O kontaɗo ko laaɓuɗo. O woni lebbi tati, o woni lebbi nayi, o woni lebbi joyi. Fanni ƴiiƴam artaali e makko, konta ko laaɓuɗo. Donc, ko ɓuri ɗuuɗude kon e laaɓal ngal, ko wonata kon hakkunde fiilayruuji ɗiɗi, ɗum happaaka. Alaa happu. Tayyib. Wakhtalafu fi aqallihi. Ɓe luutondir non laaɓal lombotoongal ngal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, ko ɓuri fanɗude kon, fii yo wi'e ɗum ɗo ko fiilayru feereeru, ɗum ɗa kadi ko fiilayru feereeru. Maa wi'e, ɗan ɗo ƴiiƴan artuɗan ko timmitoode ndu fiilayru aranuru, ko toon wattete. Ma ɗum ɗo ko ƴiiƴan ñawni. Ko balɗe jelu wonata? O wi, fa qaddarahu ba'duhum bi 15 yawma. Woɓɓe goo eɓɓi ngal laaɓal ko ɓuri fanɗude e laaɓal ko lomboto hakkunde ƴiiƴe ɗiɗi, haa wi'e ɗama ƴiiƴan ɗa ko fiilayru heyru. Ko si tawi balɗe 15 laaɓal lombike hakkunde mum. Balɗe 15 e o laaɓi, lombike hakkunde, gila o wayruno yiide ƴiiƴan farilla, heɓi e ɗan artude. Wa dhahaba fariqun minhum ila annahu 13. Woɓɓe wi ko balɗe 13. Wal haqqu, o wi ko woni goonga kon, annahu lam ya'ti fi taqdiri aqallihi dalilun yanhadu lil ihtijaji bihi. O wi goonga, goonga kan, e araali fii happugol ko ɓuri fanɗude e laaɓal lombotoongal hakkunde ƴiiƴe ɗen ɗiɗi, araali ɗum dalil mo no immoo daroo tawa no waawa hujjinoreede, tawa no waawi daraade wona hujja. Maalikiyankooɓe ɓen, ɓe jogii riwaayaaji tati ɗon. Riwaaya mo balɗe 15, e riwaaya mo balɗe 10, e riwaaya mo balɗe 7. Ɗiɗo fof riwaayaaji no woodi. E tigi tigi on, alaa ko happa, dalil alaa. Ɗo, si dalil alaa, ko ka aada yiltetee. Ndaare rewɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, yaani wi'en 80% e sonnaaɓe ɓen. Ko wa balɗe jelu wonata hakkunde ka ɓe laaɓi ɗon e ƴiiƴan kadi aroyde e maɓɓe. Sen tawi 80% e sonnaaɓe ɓen ko balɗe 11, masala, ma balɗe 15. Ƴetten ɗum ɗon. Jooni noon, so heɓoyi woɓɓe goo ɓe ƴiiƴan ari gaani muuɗum, ɓen ɗon kadi ko ñaawata honɗum ƴettata? Donc, yo yiltito, ndaaren, yo ndaaru couleur on, si couleur on no serti, ma si couleur on ɗan ƴiiƴan arta, masala woni o laaɓi, woni balɗe 7 tun kadi ɗan arti. Ɗan arti couleur ɓawnduɗo, hiɗan tekki, hiɗan luuɓi. Kono sen ko ƴiiƴan fiilayru. Ɓay kanko ƴiiƴan ko woowuno arande mo kon ka fiilayru, ko non ɗan couleur on ɗon ɗan jogii. Amma ɗan artoyi kanko fiilayeeru makko ndun, couleur ƴiiƴan muuɗum ko ɓalejan, tekkuɗan, luuɓuɗan. O yii ɗan, ɗan taƴi, o lootike. Woni balɗe 7 tun ƴiiƴan ari, kono ko boɗejan, selbuɗan. Konten ɗan on ko ƴiiƴan ñaw. Kono ko e heɓoyay problème ka ɓe tawata kañum ƴiiƴan fiilayru mum ko boɗejum. Artoy ɗan ɗan ko boɗejan. Couleur on sertaani. Honno wi'eten ɗum ɗon? Ko wi'e ko fiilayru fuɗɗiti, kaa en wi'ay ko ƴiiƴan ñaw. Wallahu a'lam. Wala. anndi ɓe. Ɗon, no jorta, si tawii mo anndi ɗum no ara e makko wonde wonde, fayda ko aada makko on ɗon ndaarete. Tawi no woowi artude wonde hakkunde muɗum ɓurta balɗe jeɗɗi, si o kontu ko ƴiiƴam fiilayru goo arti kadi. Si tawi noon hari haa hannde ɗum waɗaali mo, kanko ko woowi ko fanɗi o hakkunde ƴiiƴe ɗen wona e balɗe 17, 18. Wonoy ɗo noon balɗe jeɗɗi ɗum ɗan arti. An konte ɗon haray ko ƴiiƴam ñaw, haɗataa o juula, haɗataa o hoora. Ko Allah o anndi ko woni e ɗum, ko piiji jiiɓuɗi moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi noon. Enen ka sonnaaɓe ɗo, ko ɗum waɗi lannde fayda ɓurɗe ɗuuɗde ɗen. Si feƴƴii problème ji wonooji hakkunde aaden e ɓeyngu muuɗum. Ka lannde, ko mi lanndetee kon, ko fii affaire ƴiiƴan sonnaaɓe. No jiiɓondiri, no moƴƴi, no moƴƴi noon, no pertidini, tentini, mbii sonnaaɓe ɓen watti ƴettude lekkeele fii woɗɗindirgol jiidiiji ɗin. Hein? Ɗum no addude e honno wiyetee pertidirgol, bonnugol aada ko ɓe woowunoo kon, tawa ƴiiƴan aray fewndo ka ɗan woowa arde, ɗan ronka arde fewndo ka ɗan woowi arde, ɗan ɓeydo e ko ɗan woownoo arde kon, piiji ɗin buy no nder ton. Tori Allah, yo Allah faamin en diina men kan, faaman en selluɗo, yo arten kadi gollitirgol, yo jaɓan en golluɗen kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Nda tan accata Allah nde ɗum gasa ɗo jooni. Yo. Awa, addi lande. Ɓe lannda ɗo ko sakkitira wolde ɗo ko ɗum lannda nga woni wolde fii mum ko so tawi jooni jiidi ndin no sukki. Awa sino sella ka o ƴetta lekki fii woɗɗindirgol hakkunde jiidi ndin. Jooni, hannde o ƴettugol lekki fii woɗɗindirgol jiidi ndin, yo woɗɗondir e jiidinoowo mo on. Yo woɗɗondir jooni, yette sojo o woni e chambre goo, kanko woni e chambre goo. Ko ɗon on lekki ki, ɗon problème o alaa. E lekkeele ɗe ɓe addi ɗen fow ka médecine, ɗe fof pet majje, hiɗe jogii effet bonɗo telen sonnaajo on. Fuɗɗoren ko wiyetee lowlab kon, ɗum appareil fixeteeɗo e sonnaajo on. Sakkitol ɓe ɗaɓɓiti, ɓe tawi ɗum no créande sonnaaɓe ɓen cancer, woɓɓe heddo e muɗum. Ko wugonirta kon aray haa waɗa temmere ton, waɗa cancer. Ɗon ɗiɗi on, piqûreji ɗin e compriméje ɗen, ɗum ɗon kan ko jilli e ƴiiƴan ɗan, effet mum on no heewi tawa ko wiɗen kon ƴiiƴan sonnaaɓe ɓen, tawa e régulé ta hannde kadi. No waɗde kadi haa wara boofo koy sonna, mani sonnaajo on tawa hannde kadi, o jiidataako hannde kadi few. No waɗde tigi on, no waɗde piiji buy, lorraaji buy no nder ton. Ko ɓuri jaasude bone kon, mi sikki ko koy kapotoy on, mo Prudence on, ko non ɓuri jaasude bone. Ko ɓuri moƴƴude kon, si tawi woni, tawi ko bee ɓe hunta haaju maɓɓe, hawarle ɓe faalaaka fewndo non yo debbo on yo heɓu, tawi ɓikkon kun janɗaali, Haray ko waɗugol azlu on. Sahaabaaɓe waɗayno toon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Jaabir no, "Kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil, wa lam yamna'na." Ɓeydugol e sonnaajo on, haa hewta ka ndiyan ɗan yaltata ɗon, itta, ibba ɗan yaasi. Hay ko ɗan ɗon Allah watta sabu haa ɓiɗɗo heɓa. Ɗan ibbaama yaasi. Ɗon tigi wawtike hoore mum yaltingol ɗan ibba ɗan yaasi. Haray ɓiɗɗo yaawataa ko heɓaade, kono wonde no bonira ndure non. Kono ko ɗum ɗon ɗo woni alaa lorra. Ɗon, si Allah dandii ɓe muutagol nder ton, haray ɗo lorra wo ɗo alaa ton. Effet wo alaa wonde. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. No ɓuri ɗiɗa wi'aaɗi fof. Kama ko ɗon ɗa nan ko capote on ɓuri jattude bone. Ɗum kadi ɗum ɗon bone mum ɓayde ka bone nan. Capote on, bono no nder ton o anndi wonde matière moƴƴiniraaɗo on, wonde no imma no naatoya en capote on kon tigi won woɓɓe kun naatoya e sonnaajo on. Tawa ko ɓe ɓe yewta kala ko taani kun yalta. Ɗum no nder ton. E ko rusotoo kon, si neeɓi, ɗum kadi no waɗa effet si jilloyi e ƴiiƴam, mo jilloyi e ƴiiƴam mum wo, maa mo ɗum wontoyi e mum wo. Ɗum kadi docteur ɓen no wi'i, haray effet gokkoy goo anndi haray koye neeɓi haa koye waawi ɗumannaade. O anndi kadi ama wano Libi ɗo anndi naawore juutuno wonde woɓɓe goo wanno virusji e nder koy. Donc ɗum nangi fayɓe, woni sida, woni korosara, woni tampere, woni ñaawano ko neeɓi tawi ko rewɓe ñawndooɓe, rewɓe portooɓe arno, ɗum on tumaati ɗum wonno haala wi ɗuɗum, haa sikki porto ɓen ɓe fankiniri Kadhafi on tumaati ɓe hari kana yasulu wa yajul, fankiniri mo ittugol mbuuɗi fu jonna. Almuhim, ko anndaa ko moƴƴiniraa. Ko ɗum waɗi on tigi no haani ko gollitiray koy, o lanndo docteur ɓen taw ka médecine. Haa o annda ni ɗum ɗo problème o alaa e mum. Woɓɓe wi sino sellana sonnaajo jargaaɗo, maanaa sonnaajo wonɗo e sonsaade, tawa juula fure. Ii, si sellani mo juulgol waɓuto on, ko haade sellana mo juulgol fure. Waɓutuuji ɗi mo juulay, ko kontaaɗo laaɓuɗo. Ɗan ƴiiƴan ko ƴiiƴan ñaw. Ɗan haɗataa mo juulugol, haɗataa mo hoorugol, haɗataa mo e memugol Alqur'aan, haɗataa mo si moodi makko ɓillorii mo ɓe yiidugol, si kala yiiɗaaka. Ko haɗataa mo juulugol fure. Naam. Woɓɓe lanndi wo si tawi no sella ka sonnaajo ƴetta lekki fii wota o fiilo, wano ka suumayee, maa si o yahi ka hajji. Ko ɓuri moƴƴude hara o ƴettaali. O acca naturel no Allah waɗiri non. Si aroyi, ko balɗe seeɗa, si koye suumayee, o ñawlo ɗen non o yoɓoya. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Kono kadi ka hajju, fii o heɓoy ƴiiƴam fiilayru ton, haɗataa mo o golla golle hajjiyankooɓe ɓen fuu, so wonaa wanga ka suudu Kaaba. O wona haa o laaɓa, o wanga suudu Kaaba o ɗumanno. Ko ɗum ɓuri moƴƴude, kono non haɗaaka, no dagi ka o ƴetta lekki kin. Ko wasi ko ɗum ɗa ɓuri moƴƴude, ko ɓay ɗum ɗon kañum alaa lorra o. Lekki kin no gasa wonno, ki addanoy mo lorra. Kono si tawi docteur ɓe inni addantaa mo lorra, karamokooɓe ɓen no fotta ɗum dagi ka o ƴetta. Hara o yiyataa ƴiiƴam e nder suumayee on fof, ma o yiyataa ƴiiƴam e nder hajju mum fof. Naam. Goɗɗo lanndi wo sonnaajo fiiliɗo sino hunjo Qur'aana. Hii. Sonnaajo wonduɗo e fiilayru, no waawi janngude Alqur'aana, hunjo, no waawi fontaneede. Haray ko memugol ngol, memira juuɗe mum ɗen, hara waɗa gam, waɗa e huunde, ko ɗum karamokooɓe luutondiri e muɗum. Cheikh Albani e woɓɓe goo dagini, luttuɓe fof har wi dagaaki. Min kono janngol ngol na en. Naam. tawi no sella ka boobo jibine nokku goo, o femboye nokku goo. Jibine leydi goo, femboye leydi goo, wano jibine Amérique, masalan, fembe ga, no sella. Sella alaa, sallallahu alaihi wasallam maaki, ko yu'aqqu anhu yawma sabihi wa yuzbahu anhu wa yuhlab wa yumatu anhu al-adha. Ko ɓe yeddodiri no moƴƴi, ko honno ñamu ndu wa attoreede. Miɗo waɗi muzakkira kono min kadi ɓay ko mi amuɗo, yaltingol ngol problème. Waɗi muzakkira inchallah, so ko gayni yalta fii affaire fii denna innde boobo e ɗum kala no fuɗɗori fodde ka o jibina haa ka futu wayni fof no nder ton kono. Wallahu musta'an. Naam. Naam. Wudere futu no iwa. Woɓɓe lanndi mo so tawi wudere futu jiwo no iwa, ado o jombeede. No iwa de, ɗo yiide e gorko janano. No waawi ittude. No waawi iwde kadi hara, hana gorko janano o yiidi. Wano fubbagol ngol, fubbotoo ɓen woni jooni, wano ɓe waɗi jooni iwugol dow fiitoyo e nder diidere. Ɗum ɗon no waawi ittude wudere futu. E piiji goɗɗi wano ɓe rewɓe wonɓe waɗde sport. Wano worɓe ɓen wattani ɓen haɓɓito kamɓe kadi ɓe waɗa no waɗani koye ɓen waɗa ni. Ɗum fof no waawi bonde wudere futu e piiji goɗɗi goo. Naam. Ko on o wiɗen ko yimɓe finninta jomba kon haa ɓe ana bimbi, ɓe humo e dogal ngal ɓe fana. Fof ko anngal taskagol bindi ɗi. Enen fayda golleeji men ɗi fof ko e aadaaji, ko ɗum ɗi mahi. Ɓeeɗa waɗi ɗum ɗo, enen kadi warren noon. Haa menen ɗo Fuuta ko feƴƴunoo ko, ko no yimɓe ngerdunoo. Ɗo kadi ko noon. En ɓannata ɗo haaji fanɗi, haaji ɓannetee, inne e karamokooɓe no ɗo, lannduɗen ɓe ko honno Lislaam o wiiri en golliro o haaju ɗo. Ɗum no fanɗi. Ka ɗum watte min ɗo mi yaal ɗum tan. Walante ene ko honno de gerduɗen oya tuma? Ko honno de, ene, ko honno onon ton wo, on aadaaji meɗen no serti, ay, menen ko men ɓe telinde noon kon ɓe maamu, jooni noon ko honno onon woowirɗon ton? Yo menen telinde ko men woowi ton, menen men findina jomba taw, a on tuma ton dewgal ngal hume. Menen maamu ga menen de, ko dewgal ngal arte humeede taw. Si ɗum ma goɗɗum waɗe. Anndi problème kala ko tawata mahaaka e bindi. Golle e luutondire, puisque faaleeji yimɓe wonta gootum, aadaaji ɗi wonta gootum. Mahen golleeji men ɗin ko yowndi e diina kon, actoren taw bindi ɗin noon, si tawi aadaaji no newna yo waɗe toon, si aadaaji ɗin waɗe. Almuhimmu dewgal ngal, ngal sellata hakkunde maɓɓe, yani ngal sellata si ngal humaaka taw. Ɓay noon ko ɗum ɗon Lislaam o lanndi ko humugol dewgal ngal taw. Yo ɗum noon attore. Woni e findingol, inningol, yo waɗanaaki. Woni yo hume tun, on tuma nde o yahana o, kanko problème ala. En tini hannde jiwɓe hannde, ɓe reenaaki, on ti reenaaki, ɓe hikkoto yeeso, ɓe na, min ɗo to neeɗi on tawa heen. Woɓɓe lanndi wo, hiɓe yi'a wo juulirɗe goo no waɗne soorooru wooturu, juulirɗe goo waɗne soorooji ɗiɗi, juulirɗe goo waɗne soorooji tati, goɗɗe goo waɗane nayi. O yahaali Madina. Madina, soorooji ɗin ɗi ɓuri 30. Makka kadi soorooji ɗin ko ɗi, hay jooni ɓe tawsi'aaji ɗi fof ɓe ɓeydi waɗi soorooji mi anndaa ko, jooni mi anndaa ko ɗi 10, ko ɗi jeeɗiɗi ɓuri dow 10, ɗi fawi e 10. Maana, l'islam happa wiya si sooro aslan, soorooru ko waɗana, na wondema l'islam no yamiri on de soorooru waɗe. Kono woni mbowka waɗaama haa, yani, wonaa nde ma no haɗa. Waɗaama ɗum jooni woni maande, symbole, julɓe ko anndirta wonde ɗo ko juulirde ni ka rewete Allah. Sowro on ko waɗanaa ko wonde fayda ko koɗo. Taw so haynike tun, ah, mi juulirde, ko juulirde woni toon. Goɗɗum ɗum intérêt mum on ko ɗum ɗon. Maa si tawi micro ji yoyte dow toon, ko naɓa yiite gon ka woɗɗi. On no ɓetti woni nafoore sowro. No jogii noon nafoore wonande hoɓɓe ɓen. Awna min cippino tawete Garoua, Cameroun. En anndaa ley, min anndaa dow, ko min marno ko fof lanni. Tawi ko min mari, min e ɗimmojo an ko min mari, e njooɓa fof, ko beru kila gooto ñiiri. Balɗe ɗiɗi noon min ñaamaali. Mais min soore on kila, min hawti, min ñaami. Jooni ɓe min arduno Sénégal, ɓe min arduno ɓe fof, kam min ɓattike ko min fof, ɓe foori men, ɓe naatini men haa min naatugol e leydi Cameroun en tun, ɓe chauffeur jo inni awa e cippe ɗo, kamɓe fof ɓe anndi, ko menen woni annda. E cippe wonon ɗo, e ara mo yiyaɗa waɗoya carburant, o ara. Ay, ɓe fof ɓe anndi ko haa ɗo mo suusaa feƴƴude ɗon. O tournoyi, menen men annda kon to carburant ƴettirte, men annda kon o tourni, o nangi law makko hooti. E wonno nda ko e wuro, mais woni ɗon, awa, Sénégal ɓe mi won ɗon, minen yewta olof, meɗen, kamɓe ko toon ɓe wonno, ko vacances ɓe, woɓɓe ko yeeya butikaaji, woɓɓe ko jogiiɓe restaurant ji, woɓɓe mi annda ko gerata. Jooni ɓe anndi si min hewti toon, ɓe wonta e dongal maɓɓe. Ko ɗum ɓe waɗi ko e wiigol, ɓe yalti ɗon gootel ɗo, abbe meɗe, nangin ñu xaaru fii, ñu ngi ñëw. Habbe men ɗo meɗen arde, ɓe yaltiri ɗon gootel ɗo, haa fof ɓe yehi. Haa tawi ko mi tigi njaatigi an, Ibrahima Kenda lutti ɗon. Yoda min, ɗum wonaa ɗo laaɓaani. Yummiraawo ari ɗo, o inni, mbaɗɗon mi, enen celli. Ko to dillo toon ne, men dilla to haa Soudan. Ɗo ummi ɗo, men ummi Sénégal. Ii, onon kan jeeye, ɗo wuro, yimɓe mum fof jeyino, fof ɓamino to moota, yehi wuro. O walli men ɗon ɓiraɗam men yari. O tuma si holli men ɗon, o inni, "He, kono jaka, jaka, autoroute on woɗɗa." O sappini men, o, men yaade ma, o sappini men, autoroute on ɗa. Yehi ƴetton ɗon, oto yo. O inni ko ni yaroton si Garoua, naa ni. Ni on ko Maroua, ni on ko Garoua. Men yahi, men arrêté ɗon tan, min ƴeewi, min yoɓi, tawi ko men luttini, tigi ko 1000 francs. Ka ko 800 men luttinno. Ko 800, ko 1000 francs. Anndi ko men luttini kon ko beru plat gooto. Men hewti, tawi men reerira fayda heeja. Min yaani ɗon, awa, restaurant, men yahi ɗon, men soodi plat, men ñaami. Min jooni noon, ko honno watte? Min ni, "He, ko watte, ɗaɓɓiten suudu Allah ndu." Kono jindugol men jindi men, aani lanndagol. Fayda, ko fulɓe, kono men nantondira faade e Pulaar. So mi hayno e sowro, min ni, "Suudu Allah." Men yahi, gisa on no juuti en, alaa naati ɗum. Almuhimmu, sowro on, o, sowro ɗum, ko ɗum ɗo woni nafoore mum. Ɗum waɗa ɗiɗi, waɗa tati, waɗa nayi, fayda, ɗuɗɗingol ngol, ko israf, ko bonnere. Ɗum o tun gayni. Te ko maande, ko maande ko hollata wonde awa ko ɗum. Sina hara, ɓe jogii objectif goo fii waɗugol micro ji ko nantina cente ɗen fof. Si ɗum no gasa noon e sowro wootu, ɗiya fewto, ɗiya fewto, ɗum ɗon haray gayni. Holi e waɗugol ɗi sowroji ɗon tawa ɗi ñaamay ɗon million ji buy, ɗin ɗon million ji, mi waawno danude juulde nokku goo ma wallito piiji alhaaliji goɗɗi goo. Naam. Naam. Lannda sakkitingal ngal o ko sonnaaɓe sowiiɓe wonaaɓe e markeede ɓen, woɓɓe markete ka lebbi 3, ɓe marke ka lebbi 5, maa ka 6, maa ka 7, maa ka 8. Honno ñaawoore muuɗum? Si tawii ko yimɓe docteur ɓe nunɗuɓe moƴƴuɓe, hara ko ko sonnaaɓe ɓen haanaa markeede kon tigi, haray markugol sonnaajo on ko nécessaire, no haani. No woodi ko marketee kon, matière mum on, lekki mum kin, ko tawata nafay boobo on, ñawnday boobo on ñabbeeliji goo, haɗay mo ñabbeeli goo e nder ngurndan makko ɗan. Jooni non, ko wona e addude addeede ga, ko min mi anndaa, ɗum noon ko docteur men ɓen ñaawanta en ɗum, si tawii ko moƴƴi ko wona e addeede ga, maa si tawii ko honɗum wona e addeede ga. Ɓay enen hiɗen waawi wa sonndu mbagguru, wondu ka suudu neene muɗum. Ko nani hito mum koye on to hunnduko. Buga to mum wiya kalaw. Woni ko lewñi woni ko haaɗi. Donc, ɗon ko docteur men ɓen ndaarata matière ji vaccin ɗin. Si tawii ella alaa e majji, haray sonnaaɓe sohiiɓe hiɓe duwa markeede. No moƴƴani boobo on ka nder reedu. No woodi ñabbeeliji goo wonɗi heɓayɗi boobooɓe ɓen, wonde innen ko wiirooru, innen ko sonndu, wi'en ko ɗuma, ko kepu, wi'en ko ɗum ɗo, hara ko microbe ji nangi mo ka nder reedu neene makko, ɗin noon no waawunoo, vaccin ji ɗin no waawnoo éliminude ɗin fof, lanna ɗi few. Kono ɗi ronka ɗumannaade. Wano noon e ɗi waɗa effet e ɓanndu makko ndun, wonde ɗum no waawi wonde sabu makko. Donc haray ella alaa e vaccinagol ngol, kanko sonnaajo on, maa boobo on so jibinaama, vaccinugol mo ngol e nder lebbi happaaɗi ɗin. Wano so mi ƴetti misal jooni no Saudi, ɗum ɗon ko huunde obligatoire. E feere alaa, ko bee sonnaajo on, so tawi o ƴettii reedu, ko bee o winndane carnet, ko bee o suive, haray sowno wo sowno, hara ɓe ndaara, ɓe waɗay écho, ɓe waɗay examen ji ɗin, ɓe ndaara kono no fewndori, honno boobo on waalori, honno est-ce que o nawnaa toon, est-ce que ko ɗuma. Fof no ko gratuit, hay si a yoɓataa an hay huunde. Kono haray mo ɓen jogii ko wiyetee ko sijillul aa'ili. Donc, centre ji de santé no waɗa nokkuuji ɗin fof, ko ɓe ara no yahi no udditi ɗon, e milaf muɗum, dossier muɗum, kanko e ɓeynguure makko nden fof. Haray kala ko ɗumanni, ko paykoy koye vaccineteeɓe, ɗumanato, ɗumanni ɓe aray ka suudu. Ɓe inna ya haali ma, ɓe nodda téléphone, addu paykun, kaari hun kun vaccinoo ma, ɓeyngu ma yo ar vaccinoo ma, ɓe ara ka suudu, ɓe lanndo ko ɗum hay naɓa, hay ɗumanoɗa. Kono a yoɓataa hay huunde. Yetta e nawon ɗo naɓa ka labtaane, ko hay ñaametee sa naɓi toon ɓe mbaɗi gardien, ñaametee naɓataake toon fof. Ko sa naɓay toon, haray ko wano caay, e dute ma ɗum, kono ñaametee, kamɓe fawti fof. Ko yayaw tun an ko ndaarugol si nawon ɗon no jam. Arta so tawi o ndikki, ɓe winndana ɓe no khuruj, ɓe winndaniima jooni ko ya yaltu. Aya jaaraama aldaama. Fus. Ɗum ɗon kamɓe toon, ɗum ɗon ko obligatoire, ɓe neene boobo on ka o reedi ɗon, ko ɓe o vacciné, ɓe o danke, o traité. Si o jibini kadi boobo on kadi ko ɓe o jokke, o ndaawe, o toujours, toujours haray ko yo ɓe ndaaru. Vaccin ji no woodi, no woodi ko ƴette ƴiiƴam ndaare, no pijo kamɓe, haray dankagol ngol no woodi. Allah hokku en sifar ɗum.